Baki dunia koko bari dunia kola jirgire deke no nange boro dunia ipada duwaira gasta Bibi? Nana, enferma. Yan holo? Ese deb. Koi? O ya jodi mali bitter hanu danim. Min bayindiri ni fe. Wala min nena ma ber hersu dum quoi. Nda ko wad da hersam quoi. Esa fara hersu dum. Ana ne esa kadi jaran gar hersam awa yewride makko fof. Ta biyo. Mamno dum. D'accord. Jana mamu hande non addi kam do pour kalana kayna o parce que kayna ko yidi wadde ko mi jabantama dum de e holko wadi fe o jogi ko rewbe dido o jogi de jinmi ko yo fondu dum so yentama to balde makko didi o yonte ga balde didi kono balde nayde fo yido yontede yam pour holdum mi jabantama dum o hanga ko jinna ko ma andi ko Allah wi te anna ada andi ko Allah wi sa yontama to a yonta ga fonda dum non jinnu ko kalda e makko noddama kalda e makko jeetuda e makko ay an wonko heptima seer a pour holɗum ande natta ode a ƴeewani ƴewtirɗa o sa daarima aɗa andi ko molol dañƴa ɗo o sabu ñande noddata min joddo somi haali tan ka o watta ka heddi toon noon gilli kam ko ndiwri tan so diwi hay goto anda to juurto koɗo to juuriɗa ɗo o cetama ro ko kalta ko annene an holko wone ma wondu min kaworta ay mi ko ay kala man ko min kaworta min mbawa hawrude haala sabu présentation amen ñande kikiɗe amen o welani kanko o réglani tan no famirta gorko ma o réglani o an andamo keɓɗa ɗo Oui. Entrez. Salam alaikum. Alaikum salam. Binta. Mashallah. Merci. Ça va? Bismillah ma. Surma. Aɗa ligguiri bermi ɗo ha joni ñaɗani surma wadde visité to. Allah franchement surma e dara mankande. Mashallah. Merci. Surma ko ni rek. Hey. Ya yodi. Merci. Najara. Mon sala wala conseil ko moƴƴi yaharo moƴƴini ha pare. Maybe. Mbimi hannani min nden conseil mon. Ko min da han fu mi waɗi. Te waji joni omo yawa jippade ha wani. Si min afiro ko hawi hen mbimi min a leeli haalande mi ɗum ni. Wonde ɗum ɗo fone fonno waɗede. Conseil o mbami suivre à la lettre. Ko mbirɗa hannde fof ko noon mbaɗirmi. Te waji joni omo yawa jippade ɗum ha wiyam ha ɓurti mbimi min a leeli haalande mi. So mi andi ɗum tan ne waɗi ɗum ɓooyi.
vraiment mi wettima e conseil ma no feewi enen dendi ɗum en enen dendi ɗum ala mi ka miñam an ko mami ñanden kangal mon to toon paquet ɗo kurɗo carmi suudu he fof mbimi yo hocci ɗum goto goto jam hiide o hocci fof ha ɓandu ndu fo warni leppi ceɓek mbimi yo yaw o lotoyo ko ɗo ma e ñenumo jam te no lotoyo arti nde mbimi yo amanam o ami ala fof ko waɗani suudu he minen kala ko mbimi ko ɗum min affaire o hawama ha ɓurti o hanko waɗantani non non aɗa andi min mi haalade ɗum ɗo fof kalanmami tan ko ya haalanam ɗum ɗo henni ayi ɗum ɗo fof min mi yiyani ko mbiyata kon jiimi tan ko mbimami yo haalanma tan affaire jontande ɗe yo réglu ɗum o min mbawa hawrude par ce que kanko kala ko kalɗa a haalal ka tan somi hucci funnague kanko huccita ko hirnague somi huccira o huccita ko worko ñande min pamodirani haydara ko hammadi kummo dañƴa ɗon sa wawi an ko guille ma naate e makko nanguirmo jikku makko nanguira yidde ma oɗo ko foti wonde foti waɗede ko a wawa wannudemo ɗum omo jiiɗa wallahi ɗum wawa haaldemo par ce que ko waɗi compliqué ko baɗɗo compliqué meeɗa yiide neɗɗo haalne tan no waɗino min ɗum ɗo fof mi haalan ko kalanmami ko ɗum tan mbimami tan ko ya haalde makko a faami ɗum ɗo fof ni o way walla woni ɗum ɗo fof mi wiyanma ya yetto ɗo hay kanko haydara ala e makko so wona ko jiɗɗa wadde makko kanko haydara woni ella makko tan ko ɗum ɗo yenni ɗum woni ella mawɗo o de ɗum kay ni an kam an ɗum kay foti a yayi ɗum woytade anne kay jombo keso kay no lawol no hokkimo sa kam yo won toon balɗe nogas kam waɗa jamma jale ko goytoɗa ko gaay ko ɓuri ɗum bonde woni gaay no omo woytoɗa mettana sikkantoma saabu sabu kamɓe poti hono o e mo joguimo ko yalaɗo ay nakkale komo joguiɗa o ganduɗa nde wonno joni kamɓe ko koyeɗe ko kelɗe soɓe dañi duuɓi 60 koyeɗe ko jaaɗe inno e nder suudu maɗa toppitoɗa joom galle maɗa ko ɗum woni faaro ma wona mi haalnani e ñande no gonnuɗen bowal nde o noddimi nde suudu ga allah fof ko wiyanima allah fof ko heddini ɗum kam anda ɗeɗo bala hol bone garde e makko hamo changé trop konko kam ko imam walla ko oustaz yiɗaji ɗo haala lay min de min naji mbiɗen te pourtant somin goni suudu he kala ko mbanmi ene welamo mais somi yeehi haaldude e neɗɗo somi joddimema tan gasi o wayno naɗɗe malekin nasni ɗum kam anda oɗo ɗeɗo balle holko hewni way wonde o yiɗa kala sécurité mum c'est pas ma wala probléme mi faami min mbuɗon yahani suudu ndu tan jinnomi yiide no fewi d'accord jotta ala andi après d'accord merci jarama ana yi mbaɗɗa ko kay conséquence uji mbiyamaɓe ayi kalanoɗa ko ñanden e saalo ayi ko addu ko ɗum jooɗoɗo mo hoynode gorko makko o wima o weddi ɗum tanggal on hocci goto par goto ha wonñi leppi ceɓek o wi o amni on sans complexe te mbiɗen jooɗi on bonala ko bonandi a bonani minen rewɓe kaldata ɗumen wala holko jiiɗa hen hoorema ko jiɗɗa wiide kaldanoɗo rewɓe tan jooɗino ɗo gorko alano ɗo kon
aɗa ɗo jooɗi mais affaire rewɓe wona ka desɗum kanko nam jogii gorko makko hay mais est ce que c'est normal ɓe jooɗom haa ɗiɗo hallaji est ce que c'est normal eyi ɗum kam wona normal ɗum kam mi jaɓaniima ɗumen mais ɗum ɗo fof annata ɗum toujours min mbeɗa haalanma kalle mam ko sabi allah wannata kam ɗum ay mi haalanma gueɗel gotel o ari o tawimam aɗa resa allah rokkanima ɓiɗɗo tan aɗan haalnam ɗiɗo haallaji on waɗ ɗum joni joni o dañ ɓinguel te addi ɗum kam so idimam dañ ɓinguel waɗanima arrangé aɗan ɗum no feewi yimɓe fof haalma kala nder te guiɗo gongol keddingi ngel min mbeɗen tan bonnata ko hakkude men ma adda ɗum tan mi haalanma huncalɗa ɗum wadde mi wiɗa ɗum e debbo quoi aɗa ko ɗum won faarudem so gorko ma wimam haatɗo waɗɗo kaɗa hen ɗon mbasa hen boom hibbinde ha mbaɗira honno yiɗirni mais an mbiyatma ɗum ɗo het après mbi aɗa watten goɗɗum wiɗa ɗum de ala caɗele an ka min kala ka yiɗa mi yiɗa kono ham mi yi changement ɗeɗo balɗe de ema te mi annda fof ko mbanmani so tawi holko mbanmami bébé yarlo mi yaafon wona ko hunde ko ngannduɗa ko pour mettinde ɓernde ma de ɗum woɗotaade ma mi haɗanimi yewtide makko mi haɗanimi yewtide makko haalde makko mais wonade vie privé makko o wasnade vie privé makko kaɗon hen ɗon ni mbimani ala caɗele ɓawa noon mbiɗa ma wat ko mbiɗa ho so tawi on ko on gototoɗa mette ma safrata saabu kamɓe poti feccen kam yaha jumaɗen ko wulere mbaldanno moƴƴirton en subhanallah mbiɗa wulere mbaldanno moƴƴirto o nayi e jeenaba kanko waɗi iko waɗi kanko ƴetti wudere waldanno o fawe dow kaalam minne mi ƴeewani joni anan aɗon ɗo aɗa tooña joom gallam holo an aɗa wiya joom gallam gila jiiɗa ɗum aɗa andi an gonduɗe hakkille maɗa jogui lampa maɗa wonde joom suudu ma ko ƴetteɗa wudere debbo mama o waldata aɗa yaara ɗum jama ko mbawme ɗum jamani haydara monani noon ko gonnomi noon ko rabbana wala kal ham ɓe ƴetti goɗɗe mbaɗi ɗon ko wondi kam ɗum wona rabbana wala kal on ken noon ma waɗa rabbana wala kala ham min ɗi ɓenɗa rabbana wala ɗum gonnomi rabbana wala kal ham kannomi ko rewɓe joni noon min mi ittama fof ko ɗon rewɓe so anduno ɗo fayi so anduno ko tawta koga o aratama min noon Allah jarama on jarama min kam ɗum tan adduno kam tan pour haalande mo mbajoɗa feewi goɗɗum nanmi ɗum ɗo num mami nodduma sa yi inchallah sa yi jinnoɓe ganda yo gotoɗa o timma yo arɗo min kaala eyyi sa sallah yi haalamo yo arɗo hen mami haala kono an tinno hoore mbiɗa ɓerde nde dara hen ɓerde nde dara hen ko rewɓe meɓe goni ɓerde nde woppu to rew ma jaho ay jotta ko en calmino sukaɓe cikkuɗo an ɗaɓa ɗen wonjude woñi fof an an woñi kal woñi a meeɗi wonko jiiruɗami ko woñi ha heewi holɗum ha heewi haalnam ha heewi limtu gueɗel gotel min hay goto yawaki an yewi hoore ma Ko an ay yewi- o so wayninoma mene arata nde aratano Holo? ma ƴeewi banggue ko tawoyti ko mettima ko taw wona an mi wawa safrade mette makko an ko mettamo mi safrinima mette ma sax noon kaw hol mettam cafruɗa han hol mettam cafruɗa an hakkille ma o ɓeydi kam mette kay nde ƴettuɗa wudaram piiliɗa jaaɗa jama goppuɗa toon wudere ma ko an kono a safranani to kalam fof wi a ɓeydi kam mette an fawi wudon a ɓeydi kam mette mi susa yaltude bowal ngal ko hala ma kala yaltude ɗo jaltimi o ko oɗo o won debbo makko o won joom suudu makko après te haɗan ɗon sukaɓe rewɓe ɗo foof ala mo goppuɗa numéro hay numéro jinneji aɗa jogui ko haɗata jinneji rewɓe ɓe ko ɓe jogui haɗata numéro ji mumen mi heɓani ma ko Koye hoore ma. mi heɓani ma ko pomi ittuno heɓde ko mbaɗa ni mi heɓani ma ko pomi heɓde ko wona pancang mbadda kadda wudere ma poɗa hen elle sagara gorko morma immota kay pancang wona ɗum lelorɗa miya bele ko fama ñame kokoriko miya bele ko kokoriko miya bele ko ñambele tolimin ko deɓe sumalo sumalo fama ñame miya bele sikawo fe afrika yo miya bele farafirna afrika yo miya bele firafirna afrika ye a chanté